On calminama yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV Piindi Média gila radio hay télé on calminama salminago nede salminago teddugal ɗo gonɗon no goni ɗon yo jaam kisi Allah gonde meɗen on jettama on jarnama artuɗen ɗo kadi e jewte men aadayankoje ɗe gadoɗen wadde jewte men fina tawa ko fate gande men enen ɓaleɓe gila hanki tawi wona hande en jetten jarnima bandiraɓe hewɓe ɓe ganduɗa ndewi ɗo mbaɗi hen golle joɗɗe golle baɗɗe fayida e almuɓe hewɓe sababu wodi ko dañi hen jetti Djiby Dieng wonde Fat Ndiaye kamɓe jogui kameraji ɗi e Ali Fall e wondiɓe mabɓe kamɓe fof e jettiɓe Alaji Moussa Ousmane Ndombo kanko garti en ɗo e ñalawma hande o Alaji Moussa calmina bandiraɓe e bandiraɓe on calminama on juurama on beltanama Asie o e Europe o e monde o fof salminama Afrique o fof salminama e kadi Piindi TV en ɗeɓiɗo wayrude seeɗa onon fof wonɓe ɗo on calminama on juurama a wayri min no fewi ceerno Moussa eyi wallahi mataw ɓandu ndu wona no welndu no fewi wadde lebbi 5 nden dañno sok koyngal gila nden hanti ko Fouta tan ɓurɗen heedde heewa en garani ɗo Dakar joni ko mawɗum eyyi ko mawɗum alhamdulillahi en koko mahano ittama goppi mbegueje ɗe en batti ɓaƴƴade seeɗa ha garɗen joni kam ceerno Moussa no wawi tardde naggue walla gawi bisɗum wawa de ko noon wawi ya Piindi kam wawi ya Piindi yo yetto salmina noon salminama juwama yettama a jarnama no fewi ko addi ko fof kode banggue ɓeetu to banggue ɓeetu so neɗɗo fuɗɗima e gollal kala ko ngal wawi wonde a naati e maggal a tawi en hono ma en jignaɓe ma guiƴe en e miñe en e mawni en a naati a tawtiɓe e nder hen a yeehi ha dañi duuɓe kitade sa dartima ɓeeti holko jiyata hen koye ngal ɗo meccal hewɓe mbima bila hande natti nafde safara natti wawde wurnude hewɓe mbima hande ko wattino jaabe ko natti jaabede beele ko yimɓeɓe paa ko no heewi walla ko wasa janggude nde ɗum foof Moussa ceerno Moussa saɓɓiti ɗum hande ko mbiyata yeeɓiyankoɓe ma eyyi min kam somi waɗi ɓeetu ko mbiɗa ko fodde ko tawmi ko fodde ko jignaɓam liggi hen ko haɗa jarami hen ɗo mi yiyani hen ko waɗi retard jiimi hen tan koko ɓuuri yarude yeeso mi tinani hen kadi ko wiyete ustare to banggue yimɓe so wona ko ɓeydi kay ala ko usti saabu waɗino ɗo temps uji haɗano ɗum ɗo koko rona koko tawa guila e jignaɓe ne yaade ha jignaɓe jeehi eɗen golla ɗum ka dañɗen aduna men foof ko Allah wawi men rokku fof en ngala meccal gongal ko wona ngal ɗo kono ɗiɗo duuɓi mbiyata ɗum ɓuuri ɓittinde men ɗum ɓuuri addande men caɗele hunde kam so yarani yeeso ɓittinta neɗɗo saabu ɓitti kala ko dañmi ko wona no jidrumi ko ɓittede nde tan addanimi ɗum sa natti waw ya haaju ma a natti waw daw haaju ma saabu haajuji yimɓe sa watti hanti gadodira e neɗɗo korɗa wadde no mbinoɗa sa watti ɗen ɗon gueɗe fof si battima heɓtade aɗa yaltanno tan nawanani neɗɗo ha galle mumen saabu yidde laaɓande ɗum reedu aɗa yahanno ha postana neɗɗo aɗa yahanno ha koɓe mbiyata DHL mbaɗana neɗɗo so watti hay sa fini sa pour kaccirtoɗa ko baasi wawa a natti waw yahde hajuji ma saabu hajuji yimɓe woɓɓe hankkadi so renaki ma wood felɓema ma wood kadi wiiɓe ko ni tawa an ko hunde nde teddi kono min kam mi yiyani to banggue golle amen ɗe ko wiyete ɗum ɗon usti walla ni beela kadi haaldude e yimɓeɓe ko pour aɗa fawɓe ko saɗi walla aɗa wiiɓe ko wona gonga ha ɓooyaɓe gona e ustade min mi anda ɗum haaju mo neɗɗo arde am fof ko on min jadata no doole neɗɗo poti fof ko hen min dawdata hunde kam hanti sa andirama ɗum aɗa yimɓe ne jilloro e ma saabi Allah ina jilloro e ma tinno wallu amen tinno hankkadi a nattat yiide beela ko ɗum walla ko ɗum a haɓat hen tan fodde ko mbawɗa eyyi min ɗe jiiɗami ɗo mbeɗa tedda ko ndodami ko ɗum ɗo ɓuuri hen famɗude wonno yimɓeɓe jiiɗirta mi ronko noon dañirde
neɗɗo nelduma kalis mum Fouta aɗa woni Fouta lewru lebbi ɗiɗi ko ma ngara Dakar mbawa fewnude hunde nelda ɗum wonno jomum wonno famirani tan o yirata ɗum ko baasi walla ko janfa walla ni kono tawa ko teddedi ndi tan sinno ko sago neɗɗo fof hade hanti natti won almudagal ko ɗum fansayagal mbeɗa heeɗa maññande fof kala émission mbaɗɗa ko an tan keɗotoɓe nani ni hanti yidde si yidde naati noon hanti ƴewata koko welata jomum ko mbeɗa nanannama mbeɗa yirnama yidde min ko kalata ko jiɗata kadi ko ɓeydude hen ganduɗa inta ko jomum weltade ɗum jiɗata ɓeydude e golle he sa dañi mbasa yiide hanti kalis mbasa yiide addu ɗum eyyi ɗum ɗon tan ko ɗum ɗon tan woni ko jinnomi haalde e banggue teddedi ndi kono to banggue ɗeɗo golle kala natirɗa hen ko noon jaltirta hen sa natire majje ɓeydo famnude ha laaɓa kala natirɗa hen sa naati hen e anda hen haydara sino joofa a tinnata sa natiri hen funtude yimɓe fof jiidi yimɓe fof gondi ko puntuɗa gotol fof ma haalan yimɓe nogas min de mi nani ɗo kaari en haala on ko triya on ko bandi mawɗo on biɗo noon on hayti hen nadde ɓuuri welde fof ko daña wiyo min de waɗaninomi ni min de fewdininomi ɗum min de haajam humtinoma ko weeɓani noon kono ko ɗum ɗon takata gandal sa wayi noon yarata ko yeeso ruttorata ko caggal gandal gonga aɗa waɗa gonga a funtani hay goto wawa wadde arriére a wawata tinde kadi ko usti koko ɓeydi tan tenta weeɓani noon kono ko ɗum ɗon kam saabu min kam ɗo jooɗi gonmi ɗo ardemi Dakar e jooɗademi Fouta e uddude hoorami suudu fof foti eyyi ɗum noon mi miijotako hen fenande neɗɗo mi miijotako hen noddude neɗɗo mbeɗa haalana ɗum ko wodani te mi meeɗa noddidde noddunoɗumi walla almudam mo dewdumi haaju noddinmi ɗum kay tan dañta yam haaju noddami wona haydara waɗi hen yiɓɓe saabi Allah nafoɓe hunde fof jarani ɗumen e ma ɓe nani mbi ar Amérique ar France ar to yidde waɗi noon kono aɗa horo hay jabtade saabu tedde ndi dondiɗa ɗi saka haalande goɗɗo ko wodani ceerno Moussa a jarama renduɓe meccal fof ko fasiraɓe ko kañen jewtirta kaldata mbaɗa pelle saaha e saaha ndenda ɓeta ko liggoto ko gaga pelle ɗe ganduɗa ko gollotoɓe golle moon ɗe natɓe hen e laamu seeɗa mbaɗi pelle keeɓe kayitaji beele fotani saaha e saaha foof ndendon hay sona noon foof jewti ɗon ƴeewon nguttu gonɗo e nder hen o walla ko almuɓe goyto ko pour mbawon safrude meccal ngal ha yaara yeeso est ce que Abou ɗum ene weeɓi e ko ɗum namnima eyyi ɗum mi sikki ɗum wona ko weeɓi no feewi kono koko ɓeydata gollal ngal eyyi ko ɓeydata ko gollal ngal kay ko ɗum ɓuuri wonde gonga kono so tawi koɓe ndewnataɓe lawol ɓuuri hewde rewnoɓe lawol ɓe ɗum weeɓani noddude e so joddima kam hay so wiyaka mbiyen en dey en jooɗima ƴeewen ko yimɓe kalta e men ko saabu so ɓe kala ko haala won sadakuji tawa sadakuji ɗiɗi ndewani lawol ɓe kala sadakuji mbiyaɗi ko kirseteɗi jomum soodi kilo tew potta e demol ngol ne yeeye e ko nandi hen eyyi ɗum ɗon mbimi mi haalnima guila hoore adande rewnude lawol pewda koko saɗi ɗum ɓe jiiɗata fawde ɓeeɗo ala oyo ceerno bindi yo e joom leɗɗe yo e cafro fof poti hen kala natɗo e gueɗal gandal woto lijjit sada woto lijjit ko watte sada annima sadak min o jooɗi ko ɓuuri mawnude am ko ya waɗoy waɗan hoorema ha para garta ko anda kay jogoto hoolare ma ha tiiɗe mbiyami tinno waɗana mi haali ɗum ɗo wona goho wona ɗiɗi hande n aduna o boniri ni mi ari ɗo wiyete Kanel eyyi debbo jawanda goto mbeɗo wadda mu moƴƴo ne wiye ma won jiima haade ko jaatigam moƴƴo kam mi inna inde nde gonmi ɗon mbeɗa golla gaddanami ɗon sadak dammiri ɗiɗi ɓaleji pawnomi jomum en ko safratoɓe mbimi jinmi ko ɗiɗo dammiri ɗi kirse saɗa jogui koreji saame goto fof pecce jeeɗiɗi rokke yimɓe o wi inja ɗum de wowano ɗo wadde
ko wowno wadde min dañino ɗo wonɓe ɗo ɓe mbiyata yo neɗɗo addu sadak dammuhol so addama ha paari min mbadda ɗumen ɗo e julaaɓe nani ɗo ɓe jeeyta o haalanima ɗum ko tawi mi wi yo hirsi yo waɗani somi wannano ɓe mbaɗini o yantani kam e ɓen janta e ngol doggol mission o mi yante o e mission mi yante ngol doggol ñande o wimi noon no ɓernam nde wayi dillude ni e gacce min tani Allah gandi ɗum par ce que ko hono ma haalde yam ko hono ma mo ndenɗa meccal waɗi ko fewani no aybi nde ene gara ɗon ene jippo ko jippateɗo o wi so dammirɗi ndenninama ɗo ha woni dumun ɓe noddat juula ara sooda ɓe jeeyta ɓe mbaɗa e posuji maɓɓe hoto sadak woni eyyi min somi waɗirano noon mbimi komi jantuɗo e doggol ngol gonga neɗɗo ara jooɗo yeeso ma o adato haalandema fof komi tampi wiyama yomi waɗ ɗum wiyama e mboni watma avertise ande wota e nannuɗi ɗum ɗo gonga min mbimi wonɓe ɗo ko joguimi ɗo almuɓe caggal leydi e wonɓe ɗo e Dakar e partout min mi rewat tan haaju mi woppata mbiɗa jogui wonɓe ɗo jahatna garta mi rewa hami daña ko jinmi ko hen taw mi tampani hay so safara mi woppata sikomi rokkima lawol mi rokkima traitement poɗɗa ko sa arti gongol aɗa sohli hunde wonde gadda kadi gaddunɗa ko kono min mi namnittaka jomum ara tan addora ko jogui so addani kadi mi waɗat tan hatti tan andi kam min gowri ko gollam ko noon ɓe jiiɗami ɗo mbeɗa waasi nandude e liggotoɓe hewɓe wona mantude hoore mum mbeɗa waasi hen nandude min liggotoɗo emo liggaki fof ko mbeɗa wawi won ceerno mum liggaki fof liggotoɗo fof mbimi haade ko conni mbatta mbeɗa wawi won ceerno ma ko saabi wittam tan foti no e tawde ɗum e laaɓgol reedu ngol tene ɓeyda meccagal laabi ujunere liggotoɗo hande nani ɗo ko kalanmi koɓe gollirta mami a hen ayan mbiyan ɗum ko beele jamfunoɓe nima ma ina mbaɗi hen photo ji mumen e jaltede TikTok beele goppi walla goppani waji goto o jomum nani ɗo o noddi neɗɗo goto hanki tan min o yiiloto on wi komi baaɗum dande nde wasi ɗum hen nandude o noddito o sikki ko an o wi Abou Diop tinno saɗa jogui numéro ceerno Moussa ballami hen mbimi ko ceerno Moussa woni ɗo o sikkan numéro o ko émission o ga jeeya émission he kalmi o wi ndeɗo dande jeelotomi o neldima audio o e ɓeeɗo ko baɗam audio on nani ɗo ɓeeɗo ko baɗam neɗɗo mbimi kala ɗo mbattuɗa gollu aɗa golla yimɓe en mbiya kayen goni an komi baɗum komi ɓiyu ɓeydu tinnade sinno ko bone sinno ka baɗo bone hay goto wiyata onon jiiɗi hay goto wiyata kay woni an min kam ko jiɗmi wiide tan ko ɗon jaratemi ina Moussa ko gonga kono mboɗo yeeɓa woni yimɓe mboɗo heeɗi ɗum haalde neɗɗo adna haaju mo waɗanno feewa o waɗa doga hen noon ko yo feew ono paɗa mum ƴeewoya goɗɗo wona kañum yewnoya ɗum yiilo goɗɗum adda ɓeyda hen neɗɗo adna haaju mo andana hay batte ya yiiloyo goɗɗo ko yoɓa ko ya yiiloyo goɗɗo bawɗo wona e hodde muɗum ɗum cikkuɗa hay wadde noon ɓoyani wiide ina ƴetta inde janande ina ƴetta ɗum ɗo jannum to ala ko wawi eyyi aɗa andi ɗon gandirta gueɗe ɗe mbiɗa ko yo rende wawa rendade so wi aɗa rendi ƴettoɓe inde ma ina kutoro aɗa wi ɗumen gar rende wen lawol est ce que maɓe keeɗa walla ɓe gar ɗo koko saɗi fewnude kono mbimi golle fo mo jiiɗa ina ittuma wadduma e goɗɗo nawma to goɗɗo tawa nawruma to goɗɗo to jaaha haajuma humto e on andu ko neɗɗo nunɗuɗo woni ɗon ceerno bawɗo holludema ceerno goɗɗo tawa noon haajuma humtima won bon holluma ceerno goɗɗo tawa yiiɗi ko wardema ɗum kam no woodi kono so tawi o hollima haajuma humtimo e on man neɗɗo o e gonɗude e nunɗude dawɗon yiilo ko dañi a waddi ɗum e goɗɗo jiltoɗo ko dañi an e jooɗima gueɗɗiɗi tan goni hen ma woni an e o e ndendi feere walla tawa aɗa yiiɗani neɗɗo a jahama mi hokka yew ɓi bamma goto ɗon noon mi jingganani babaɓe
min noon komin jalluɓe mum ɓattade so wi ko ndenɗiragu sabu minen ko joom bokke kañum fiilata min Boubacar Bamoɗo yeeɓamo musidɓe meeɗi arde makko no kaala jiiɗi haalnede gurdam tanu men o wiɓe o wi min hay tanam ɗo lelini mi anda o wi ɗum so woodi Abou Diop walla Mouta Ndiaye jeehe ƴeewoye ɗumen wona hunde wemde jawdi wona yeeso ma teddugal wona yeeso ma a mbaɗna min nanngamo min tottuma nanngamo to baŋnge jawdi mbiya mofte jawdi mon wona min mi annda hay histoire tanam ɗo leli mi annda saka noon taani mon ƴeewe kaye walla kaye wona hunde wemde Moussa ɗum so neɗɗo waɗi ɗum ko mbiyata ɗum te ko Boubacar Ba gamaji Boubacar Ba RTS nunɗal mum e peewal muɗum a yiyata neɗɗo ɓurɗo labde reedu e gonɗude ha foten on neɗɗo kadi o noddimi o haalnimi o wi an hen mi wadduma e kaari en ɓe kaali nanngam o wona min ko an foti wonde min ɓe jiiɗami ɗo mi tottiri ɗo e émission ngaji jam numéro ji yimɓe ɗiɗo non woodi kala jaaɗo toon ƴetti numéro humpoti ma arte am jarnomi mbimi kala mo yiɗi istihar ka laaɓma aɗiɗi laaɓede gueɗe ma yannodu Cheikh Djibril Ba Dagana gonga kala mbimi ƴettuɗo numéro o rewoy toon ma rutto e yam tawami tinani de o yeehi toon o wiyami Allah jaram billahi wallahi billahi hanki jamma ina jogui neɗɗo mo mbaddunomi mum omo jarnimi hanki jamma jarnande wonko jaakimbo e aduna makko ko on haalanimo hen ko o meeɗa ɗum nande o wi kam est ce que oɗo ceerno o wona scanner ko scanner par ce que kanko ko dillata e ɓandu e ko musata foof hoore ha feeɗi ndemba haala Cheikh Djibril ko joom dokke Allah hokki eyyi neɗɗo ne wawi wiyede haade an ka almusede walla ka ɗum ka jinggo kono jiɗmi tan ko taroyɗa jaaha to ƴeewa beela ko mbimi ko goo ceerno fof mo wawa yiitude haaju neɗɗo wawa réglude haaju neɗɗo a nanani mi nani doctoragal kam gueɗɗi tan waɗi ya waɗoy analyse ƴiƴamma ƴeewe ande ko tension walla ko diabète walla ko ɗum ɗo gonɗuɗa walla ko ɗum yimɓe ɓaaro on banggue caforoɗa banggue mo yimɓe gandi gonduɗa kono hooram muusi tan da paracetamol yata a anda beela ko tension e anda ko woni neɗɗan adda haaju tan wima min komi dabare gondumi dabare sa abbimo e haala mum tawi ko seyɗani wona dabare noon feccere hen kayne mbaɗnata koye mumen carriére refe o mbe sikki tan ko liggey gondumi min ko kondude jaggi woda mo pottuɗa tan ɓandu ma walla guite ma wiye an wona naggam ko naggam o gonduɗa par ce que weɗi hebde sa addani neɗɗo min ko naggam gondumi o wona ganduɗo haydara ko o huccat tan koto kalɗa to siko mi timen ƴewgal mbeɗa ƴewanma mi namnimomo eko musatma ka jarano ko mbeɗa ƴeew ceerno Moussa mbeɗona hokkuma wuule ko wonde ɓe Ousmane Ndombo goo ko joom leɗɗe gandaɗo joom wune ɗiɗi jokka e Cheikh Djibril jignaɗo ma gooko mboɗo yenno ɗum kono heewani saka mi anda no liggorto kono mi Cheikh Djibril neɗɗo a adda kalisa hay faw yeeso makko wiye jinmi ko naggam o wiya haɓɓu o wiya mi jeeya ya yiilo ceerno ka miyoma hokka sernaɓe e liggotoɓe ma gon sappo e ɗiɗo wonde ɓe gandum ɓe ganduɗa mboɗo andi ɗumen sa fof o nela e mumen ya yiyoye kaye woni ceerno ma o wiya jawdi ndi eko jippatami ko fof kaye woni ceerno ma tew meeɗa yiideɓe kaldumi hanki ko wi ɗum ko yanno ko mani ɗon ceerno ma woni ɓe gollodirani kono ɗum weeɓani hande de ma to eyyi wona ko weeɓi kadi andude ceerno koko saɗi ɓe jiiɗi tan koko wiyeɓe ceerno so weeɓi hay goto suusat ɗum hanti goto fof ko ni ceerno wona ceernagal ko ma cuusa neɗɗo cuusa hoore ma de ganda ɗum mi haalni nan Cheikh Djibril mi haalanma kadi ceerno Alassane Sall wona ko ɓeɗin dokkunomi ɗon numéro ji mumen wasaki wasitaki haali ceerno Alassane Sall wasaki Alassane julde komin jiiɗi haydara min jiida wallahi haali ceerno Alassane Sall wasaki meeɗa ya galle mum meeɗa ya suudu mum mbeɗa andi ɗum mbeɗa andi no wawi ƴewgal min totirnoɗo inde mum yimɓe jaa nodda ɗum noddani saabi Allah kaldumi ceerno Alassane Sall gueɗe ɗiɗi Abou wondemi ɓe Ousmane Ndombo e wondemi Almoudou Cheikh Djibril foof min mbeɗa yiiɗi gonga
neɗɗo no kala no waɗi dañi yejjitat ko ɗo ummiɗo neɗɗo bat boneji walla jamfotoɗo yiɗa wiyeede o ko ɓikkayre e nder yimɓe so tawi ko neɗɗo tawi ko neɗɗo o yiɗa noon wiyeede sabu woni yennore so wone ma wonata ko neɗɗo callotoɗo kadi ko leñol fof hoyata hen min mi yiɗa waɗede ɓoggol e dande mi yiɗa jaggede e goddol 89 nani min Dakaru e hannde 89 e hannde mbeɗa ɗo min meeɗa ya caggal leydi mi meeɗa hay nokku annodde caggal leydi ma e garton sala jeeyi kono mi fenata mi ƴetta otan mi naata e circulation mi miijo mami fotti neɗɗo tongami walla jaggami walla ande waɗino min ɗum fof ɓuuri sow ɗum ɓuuri hulɓe kadi jaafoɗami wayloɓe jippude hikka jippo caway waɗa ko neɗɗo anda ɓaawo janggo faata yombol jippoyo toon ɓawatel faata yoof no hulɓini mi arta ko mbiɗa cen Alassane Sall ko mi yi jaafoɗami ko haaju mi haalta joom haaju o wadde haaju ko joomum yoɓimo ko mboɗo andi heewani no feewi kono yaako e makko sabu tampi jarannimo o wimi e ballumo avion jahowo Ziguinchor mbimi a mbatta Ziguinchor nden suko debbo gon ɗo joola nde fatno kañum wonno mi sikki ko suko debbo goto wonno ɗo e Piindi somi jumani nde faat somi jumani o wi yo wallumo on naati internet ƴeewi ha yiyanimo Air Sénégal ina yaha nangamo o wi komi kirdowo mboɗo fayi Ziguinchor nder ladde nde wiya o wi haaju mo oɗo adde amo haaju o tiiɗi kam hoore mi yahat mon mawɗo gonton dañi duuɓi temedere e duuɓi 16 e nder ladde he woni mi nani mo wuuri nde mbayanmomi nde mi nani kadi joni mo wuuri mboɗo ƴeewoyamo mbimi sa coupe billet avion aller retour ko dañata hen o wimi ɓeydata hen haalisam kono ko yidde jikke mbaɗamo jikko wasa soyde ko pamta ɗum ko pamanmi hen ko tan woni ko mbaɗmi ko wadde no mbaɗɗon ko nunɗi ko e ko wawi ko kadi ganda fof omo yiɗi ɓeydetorade ɗum ɓuuri bonde fof ko jangga bindi joyi hannde aɗa hersa namnade way kono ɗo joni julde waktu diine kersa namnade diine ma aɗa andi ko mbatta ɗo ko fewani kono sa namnima tan yimɓe mbiyatma ko ande ke anda ɗum no poɗɗani fonde kay hunde wawa anda sa juuli dar ɗiɗi sa heeɓi ɗo ko ni mbatta wadde so neɗɗo waɗa mawno kinima tan dañat caɗele ɓuuri bonde neɗɗo fof ko mawno kinade kono mbimi min o jooɗiɗo ɗo kalnanmami 89 mbimi joni mi meeɗa lelade e suudu miijimma neɗɗo tawam ɗon wiyami an winomi ni naggam par ce que mi jamfataka mi haalata haala kalis liggeyam ko ujunnaji 7 haaɗi mi haali ɗo mi haalti neɗɗo ne wiyami nda ndeɗo feccere puɗɗoɗen ha heɓani saɗa fenana neɗɗo a jaɓata feccere ara wanno tawi ko ɗum fenade feccere wonde nde artata ujunnaji 7 ne fuɗɗo ujunnaji 4 sen mi wona e gollude gonen yaade ha neɗɗo kadi adda ko heddi ko addanami mi anda o fuɗɗima famde ko tottumi ɗum ko hade mbiɗa ɗum ko so ka yiyani hen résultat aɗa wawi wasa addu hay ko heddi ko musidɗo goto min kalde wi ceerno Moussa no liggoto ni ala ko dañata hen mi ko saabi ujunaji 7 ujunaji 3 mbimi ujunaji 7 so yimɓe sappo nogas garda para ñalawma e neɗɗo namniɗo million lawol gotol natti ƴettude téléphone natti watte suuɗade yimɓe jooɗo kadi hitande nde fuɗɗo feeñde namno million goɗɗo mimi dañowo jeeɗiɗi ñande fof ɓuuri ɗum wawde dañalaɓe sappo minne ko ɗum woni ko ɓuuranimi ko ɓe jetti Seydi Babayel Dia Seydi Babayel Dia en jettimo no feewi machallah ko musidɗo mo dalma no feewi jangguɗo frayse ha gandal frayse ha gassi woni kadi pullo ganduɗo joom gandal jangguide mo gueɗe mum ɓeɓani haaldude ini woni juge wallahi ko yidde tan gueɗal fof ngal jiiɗa neɗɗo yiɗat tan neɗɗo wawa weltade ko yiiɗa gonka neɗɗo weltoto tan koko yiiɗi mbeɗa haalde heccanke séréer goto téléphone mbimi a nani pulaar o wi nanani mbimi hono mbaɗɗa ha beltiɗa e mbiɗa aɗa yimɓe mbeɗa waɗa émission neɗɗo wawa weltade eko nanata neɗɗo eko weltoto koko nanata mbiɗa mi nani aɗa waɗa émission aɗa haala affaire ɗum ɗo ka nanɗo pulaar walla won kalan ɗon so wonano ɗum a wawa dañde hen weltare ha nodda e gammu a yo mbimi degga pol tan o haali pulaar o haali pulaar
ko ɓuri heewde abou ko ɓurɓe mi tampinde min de ko namdal joginoy ɓe ɗanimi suwa fintan neɗɗo waɗa téléphone kar gidda jooɗoɗa tawi min de namdal joginoy an hollire noon hokkudeɓe saaha wanno ko min noon ɗum tagi tampere nde heewde mbeɗa yinno ɗo sodde puccu nelduma mbo e whatsapp darana ya puccu o beele ko waɗi fatere walla holno wayi tel engel waɗi yirloode joni loro o fof hanti wanno ko min fawi ɗum hooram mbeɗa yiiɗi tampande fulɓe mbeɗa yiiɗi min de hanki jamma baalam no nawa ɗo min de hanki jamma naggam riwama ɗo hol ko joguiɗa katatal sa yiiɗi joni ma wasa wujjede sa yiiɗi jomum mi wondaka yiide jomum ka yoɓaka kadi woto fen hen so mbeɗa andimi haala somi anda mi wiya ɗum mi anda ade ala ko tottimi ala ko neldetami ha wiye mi feni o ha mbaɗa ɗum o jo o haalano pullo goɗɗo wiye ko haali ko hen wona goonga ɗum jarani ɗum ɗon jarani haydara kala ko kalmi hen ko gandalam joguimi hen mbeɗa haala ceerno Moussa waɗat saaha wode yimɓe ha ɓe mbiya emin jiiɗi wadde yewtere gande ɓaleɓe emen jooɓa kono min jiiɗa namnede naggam o min jiiɗi ko namnede naggam o min jiiɗa namnede naggam o an 80 fayi joni belɗum meeɗi heɓtadema min ala fof e banggue gandal hade a naatiyani bindi min gañmi namne tan ko bindi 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 ko kono a janguino Moussa woni kayeɗe woni galon gueɗe seerna mimi wona ceerno neɗɗo natat wadde ko ɗum ga ɓuuri webde ko ɗum ga ko tawmi ko mbami yuuyna ɗum humpito ɗum ala ko gañmi namnede min koye boowal tan goni min kadi mi muggata hunde somi andi hunde tan mi haala noon mbawrumi somi wawano ɗum mi haalta kalanmi ko min hay tabal woni temedere neɗɗo pullo joom leɗɗe mbeɗa suuside ba min kaala neɗɗo andata koko jeeyi eko wawi neɗɗo wela fof yo wi kala baɗowo leɗɗe aɗa woni ɗo e ndiɗo leydi Sénégal aɗa heeɗomi wonko jaɓɗa yam ceerno Moussa ɗon no laaɓi holɓe ɓuuri a jabde sahaɓe ɓe jeyata e TikTok ɓe mboɗa andi a woni sababu gandu Amadou gollano ko kalɗam fof ko gonga kala ko haalno mboɗo yiya holɓe jeyata e TikTok ɓe tan ɓe cikku ɓe ganduɗa annen ɓe aɗa yeeɓa gande mumen eyi e pelle gonɗa ɗe jogui pelle on jogui pelle anduɓe heewi ne waɗi biyeteɗo somi haali inde biyeteɗo docteur Ablaye Diop docteur Ablaye Diop ko neɗɗo mo gummi ko ganda safara gabo o jooɗi walla ko Congo docteur Ablaye Diop emin ndendi ɗo groupe biyeteɗo andu hetto ganda paama ala hetto ganda paama walla ko eyyi noon on omo laaɓi reedu ɗum gaddimi yeeɓi omo safara no feewi o haala wi son mbaɗini son mbaɗini leggal fof ngal o yaltini o wi sa waɗi ni ko ni mami taw ko goonga tawi ko ngal mi andani mami waɗo vérifié ha mi anda ko haali ko goonga on ko yimɓe ɓe korsinmi koye fansa jaam min woni mbomi wawa famadir tan ko anda haydara aɗa yedda woɗ wonko kalnomi e émission ganda goto kilifa o noddi e groupe he o wi goɗɗo mbimi affaire boyeji mbimi boyeji ko ɗi tan gonata debbo e gorko oye maayi tan oye jooɗoto so oye maayi oye jooɗoto jooɗo dañata boye goɗɗo dañta boye goɗɗo dañta gondeji eyyi mbeɗa haala ko ɗum takata neɗɗo so sirru ina waɗi sirru gonɗo hen sa resi neɗɗo on gondi ko hanti ko an tan kay so goto addima yaa tan goɗɗo jooɗo ɗum woni bone majjum kono kam hanti goɗɗo gorko goɗɗo walla ɗum hay fijirde fijata joni noon mbeɗa jangto boy wayi noon boy wayi noon o noddi o yiiɗi yeddudemi o wi boye rawandu fof gotum tawi aɗa andi rawandu tan e boy ko gotum keeɗimi ha gaynumi message goto mbaɗanmi ha o anda o feni mbinum est ce que boy ne fuudo no rawandu waɗanni fudade rawandu rewru sohli dawaɗi gori garata heew cukko hen kala hen wondude muso wona yimɓe paw hen guite mumen iwata ma yimɓe jeetande iwa ma yimɓe jeetande iwa weejat est ce que a meeɗi boyne fuudi walla no wayno
ko namdal e ko namdal yo ƴeew beela won meɗɗo gaynaako gonɗo e ladde walla meɗɗo yiide boyeji ne takkandiri no fuɗano dawaɗi ni e ade ko ñande fof aɗa yiya e ladde ne jaaha aɗa andi gasɗe mumen aɗa yiya beela meeɗa ɗum yiide wadde kay woto rendi ko jiidani wona gotum a jaama Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndombo gonen ko yewtere men gande men fina tawa konngol gotol tan seeɗa musidɓe dokka en ko ɓooyani ko mi nani dille to cuuɗi men to wonde teddugal ngal mbaɗanaɗa ma ɓooyaji so Allah jaaɓi so bande en dendude miya mo Allah hokkuno wonde joom wo cuuɗi moon Allah nayi fittade mum yo Allah yimamo yaafamo haalnamo aljanna wongo ko banggo bamma sincino wongo waɗi mafre anda tina na ñaame ina yawe ina hoona ina teddi wiya arte e moɗon kalanɗa mbiɗa yo mawɓe totte mawɓe ɓe pop ɓe sukaɓe fof ndendi mbi mbatti e maɗa ko hamɓe kooli yawon jongo mabɓe beele no woodi sono woodi holno wayema ɗum ina woodi e ɗum mawne am ha ɓurti neɗɗo ne wawi wadde gueɗe ɗiɗi daña kalis waɗa biye makko jaaha mbiyeɗa alhaji ɗum ko an liggani hoorema daña kalis cooda oto jooɗ aɗa jola hen wiye karin jogui oto jooɗ kono wuuro fof rendude wiya ka an neɗɗo wawa ɗum waɗan hoore wuuro tan wawi ɗum waɗ koma wuuro tan nanude wuuro tan ala pooɗe ndu ala duko ala haybat min komi gondannoɗo e jiknaɗam mbeɗa andi ɗum mbeɗa andi no wanno ko jiknaɓe famille mum kala jiituɗo e mum nananno ɗum o addi o waɗi wuuro dewle gol fof addi dewle gorol fof o addi o waɗi wuuro denɗiraɓe babiraɓe sawdi kanko ñamminta yarnata safata fof joguino ko jamdino hongue yimɓe ñaman jar so jamdi hongiɓe fof yo ga gotto walla kirto eyyi ko ɗum tan ɗum wodno waɗi hen forage waɗi hen woyde ha wonti forage mum ha wonti fof ha fof daña ɗon hay so waɗi inde kay hay so waɗi inde ala doole aɗa faggi ndemiron aɗa yiiɗi yo keew o hirsanma dammol inde wota ittude ndemiron pagguiɗa koye min gonɗo komin yaadiɓe mbeɗa andi jikku mum nde o yeehi ɓurmi yidde fof woto ko woni ɗon ko fus somi wawi nafde hen neɗɗo mi nafat somi wawi rokkumi rokkat mi meeɗa lorde hen neɗɗo ɗum ina jeeya mbeɗa andi eko rokkimi gueɗal ngal gonka ɗum ɗon kala kadi ko mbannomi mi yawi kadi so wuuro ƴettingal ɗo gueɗal ko mbawnoɗa waɗan wuuro foof guila jignaɗam yeehi ɗe jarami kala ko dogme politique wi en jaam neɗɗo ceerna e sernaɓe ne gona e politique gonirumi e politique he wona yomi rokke mbuɗ min politicien meeɗa kam rokku 100 000 francs mbaɗmi e posa meeɗa waɗ ko yo naftu banden min ko yo nafu bandam en yo nafu wuuro ngo jibinami ngo ɓe gondumi politique ɓe fof no gandi forage paani mi nodde machine uno wuuro kala ko jignaɗam wawnomi wawa dewrami ɗum koye politique caggal mum ko wanno ɗon fof mi dañi wadde ko foti noon joni noon so yeehi hanti ha ala fooɗade mbeɗa jogui mawniraɓe mbeɗa jogui foof fof mbi fof ko an ɗum ko teddugal manggal ngal weeɓani hande Fouta affaire e village ɗo tolniɗo hande e pine hande ɗe e pooɗe nduure e wattude wiide boom wonko village wonko chef de village mennete wonko yoɓate lewru so yimɓe fof a ɓurani ɗumen jibinande a ɓurani ɗumen lasil onon fof jiidi ƴiiƴam jiidi jikkuji jiidi fof ɓoori ko mumen mbiyama nda ala koɓe keddanma haydara ɓe keddanani heddi kay ko holɗo Allah rokkami wuune oɗo paanumi ko yettere Allah noon mbeɗa jogui maire mo ganduɗa maire mbo Allah wurti nafoore mum e commune Guédé fof korso mum ina yam kala ko minen oɗo laamu biyeteɗo jawtuɗo oɗo laamu garɗo joni komi metti ko fof minen mbay kono min tina wannoon nafoore maire o heewi amen min meeɗa ɗum dañde ɓe min ɓurno yidde ɓe emin ndewno yimɓe pour que wiyo mbimi emin jiiɗi saabi Allah kono min meeɗa hen rokke hay robinet min meeɗa ma hen école min meeɗa rokke hen dispensaire oɗo maire garɗo ari koye oɗo laamu kesso min jiyani rokka toon poste ministre min jiyani no woni directeur toon kono ala ko heddani amen c'était dow ndiyam courant ari o fuɗɗino koye weelama kono mo jokki ha joni no warani hande ɓuuri ala ko heddi wuuro so dañi ɗum han tan woni wuuro jardin ngaji rewɓe guese beeli keefateɗi école bourse sukaɓe
juma wuro 20 tonnes juma joofi ala ko heddanim ala ko heddani wuro amen fof ɗum kadi ko dañde duyso o ko dañde duyso o min mi wonana mi woni conseil laabi ɗi e laamuji jawtuɗi ɗi kono kanko min wi woto winda mi woni laabi ɗiɗi yo wat goɗɗo min gayni campagne o wi mi waɗima conseil a jaama yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV Piindi Média Djiby Dieng Fall Ndiaye jogui caméra ji ɗi en jetti Ali Fall denndangal banndiraaɓe gollotoɓe ɗo so e mawɗo debbo goo ko ɓe jettama Alhaji Moussa konngol ma cakkitol yawtude ari haa ɗo eyyi ko salminde banndiraaɓe tan e juurade ɗumen e yafanade ɗumen ɓoygol ngol Fouta joomen haajuji neldoɓe kaalisaji mumen caggal leydi e wonɓe ɗo e wuuro he ina paadi mbele arani mbeta e arani kadi yafano ɗumen caɗele ɗe ko horanade ɗum feere téléphone aɗa metti heɓe téléphone ma heɓataka wona ɗum woni sagam saabu min gurmi koye téléphone ko téléphone o réglata haajuji am fof somi ƴettani tan tawata ko caɗele ɗum ko yettude Allah e wideɓe kadi mbeɗa yafanoɓe e yettude Piindi TV sa yi ngal ɗo gueɗal fof ngal teddirima Piindi TV ene tawa min 89 mbeɗa ɗo mbeɗa liggo mbeɗa dañanno mbeɗa hoota kono ndi teddedi fof fawi min ndi ko Piindi e Abuja Allah jarama par ce que ne jahanmi yiyoyde Daouda Dia mi ala oto ko oto ma mbiɗa aminawma guila ɗum ɗo sowa wodde guila ɗum ɗo wodani ko min ma hen aɗen beltono ɗum hen kamɓe waɗɓe jawɗele mabɓe mbaɗi foof Alhaji Daouda Moussa Dia mbi yen kuutor yo aduna andu men yen daña hen de eɗen guurni hen galleji men en jettiɓe yo Allah yoɓe on jaama gasi ha laaɓi ko ɗo ka ten ha sa goɗɗo laawgol ngol so Allah lamɗo a jaaɓi